bimbi nyande alarba no gasi go'o lewru ndu jowabru du tubako kubaruji dow weeyo e social media fuɗɗi holluki wiki soja en mabo docce ko konyanko e leydi Ivory Coast jabti laamu ɓe sammini laamu Alhassan Ouattara ko woni gonga habaru won ngol habaru ɗum ni kerol social media dow TikTok e Facebook e ko nandi inohon ɗum heɓi e kubaru ɗo ɗume woni gonga kam hol soja en mabo docce lesdi Ivory Coast jabti laamu ɓe sammini laamu Alhassan Ouattara laamu leydi ndin ni wurtoyaki yeddi ko bo holli wigo ɗum jaɓi laamu nden non bo konyanko en leydi ndi wala andinore nde ɓe gaɗi wala suudu cakol kubaruji mawndu ɗum windere bananta RFI ɗum en andi e hocca habaruji daga lesɗe ko liɓani lesɗe ɗe faranci laamino deni AP wala gota burtinga habaru wongol to habaruwol samminki laamu e lesdi Ivory Coast iwi ɓe wurtini habaruji ɗin ko wangi ma e lesdi ndin ha ɗum heɓi bososel rokkuki habaru wiki konyanko en jabti laamu leydi Ivory Coast Halilu Pullo Niger joɗiɗo Abidjan lamorde leydi Ivory Coast hokkimi habaru ko wangi ha leydi ndin ma ayya ɗum no gonga ɗum kam mila en gonga wallahi mila en gonga lumo ni men nani ga wuli ga sudo amen adame alle lumo tan men nani ɗum wuli alle Alasan kamen nananon ɓe kalata ɓe ngi o wala ga amma batu ɗum docce adi gitele ipiɗa ga kam men ngala habaru ɗum alle men nana habaru ɗum e andani ko ɗum fuɗɗike men men anda men ngala habaru amma ga inda men na waɗike da men nani habaru alle mawɗo ni docce me gari ndi mawɗo maɓɓe kan soyti to yiɗu yiyani in jam gari ndi warimo Alasan kenan non ni ɓe kalata fa alle jom mawɗo docce Côte d'Ivoire ta fama docce Ibrahim Iramadake Code Radio International Abuja